Président de la République Macky Sall wi wonde yo wajibe be ngar mbaɗa dialog ngam ɓe mbawa wadde reporté ɗiɗo élection ngaji Amadou Mala so ɓe ndenaki kamɓe politicien ji ɗi pouvoir o jogori fatude koye ministére uji ɗi ngol kongol noon muusi opposant ji ɗi kono kadi on mo ngandanɗa hoorema kañumni mimiture o yalti o wi wonde président de la république danger ala ɗon so tawi wonde ene jogui danger e nder leydi ndi ko an goto sabu ɗum an gaccuɗo ha élection ngaji keddi ko fotina balɗe ha ala ko heddi so wona weeta ene wona campagne mbiɗa wonde aɗa dirtina ɗiɗon élection ngaji kadi gueɗal gonngal ɗimmal ngal wota addu fitina e nder leydi ndi an président de la république kanko mimiture haalata o wi sabu ɗum minen rewɓe ɓe yummum sukaɓe ɓe kañumen ɗo goni ɗo ɗanaki kadi tampi nde tawno so tawi seppoji ɗi mbaɗi huuɓi ɗumen mbarete hen o wi famde debbo ma mo joguiɗa o meeɗi ha joni sowade fodde lebbi jeenayyi ŋati werene o e musdeni ala ko kumpeɗa hen ɗum noon sa daari e ɓiɓɓe ma ɓe a warata ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗon de duttoɗen ha e on mo gandanɗa hoorema woni député Guy Mari Sagna noon holliti wonde ha joni koye campagne ɓe goni kamɓe coalition jooma e président o wi noon kanko feccani sikke wonde élection ngaji ene mbasa wadde le 25 février o wi noon Macky Sall wonde woni koye noddude ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañum wonde dadiɓe ɓe gam yo ngar ƴeewa tertude laamu ngu ne wano Mali walla ne wayi Burkina Faso ni walla ne wayi leyɗele goɗɗe ɗe jiida e ɗeɗon ni ko ɗum woni ko Macky Sall yiiɗi addude e nder leydi ndi o wi ɗum noon laatotako e nder leydi ndi nde tawno fitina gonɗo ɗo no oɗon fitina ɓurɗo ɗum nde waɗino ɗum e temps Senghor 1968 ɗum noon leydi ndi yehino ha ɗo gandanɗa hoore ma ene huɓɓa ha Senghor ande e hoore mum ko colonel biyeteɗo colonel Alfred Diallo ko kañum windi ɓatake on mo gandanɗa hoorema kañum woni leppol seeɗa Senghor nde colonel o tigirigui ne leppol seeɗa Senghor heeɓi oɗon ɓatake nde kañum ni sikkanno wonde colonel o yiiɗi wiidemo wonde ko addu leydi ndi nde tawno a natti wawde jogade leydi ndi kono noon ne leppol seeɗa Senghor ƴeewi oɗon ha jonde lettre tawi hen wonde ko colonel o ne windinimo wonde holno fotata wawde wadde e holno fotata wawde rewrude ha jaam arta e nder leydi ndi o wi e nder ɗiɗon haaluluji colonel o ni ene haala hen wimo wonde ko joɓata ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni yimɓe wonɓe e nder gouvernement ɓe ko ɗum woni ko usata totta ɗum tiguirigui ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni population o beele leydi ndi ene wawa deje o wi noon saabi wonde Sénégal ko leydi démocratie te kadi aussi dadiɓe keptata leydi ndi o wi tagimo honde hokkimo oɗon yeru wonde ko on mo gandanɗa hoore ma kañum woni colonel Alfred Diallo tanumi en e sukaɓe mum nana e nder armée Sénégal ɗum noon armée o kañum haaju mum ala eko kewi ko kañum ko rôle mum tan ɗum woni ko waɗata ɗum noon so tawi wonde président Macky Sall yiɗi ko armée o tetta leydi ndi ɗum ɗon noon omo andi wonde armée Sénégal kañum haqqe haqilantagal mum e miijoji mumen diwi ɗon kanko Guy Mari Sagna noon o holliti wonde ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe ko les sages conseil constitutionnel wonɓe toon ɓe yoɓe mbat feere ɓe ndene nde tawno ko kewnoɗo hen e nder Sénégal goto e mabɓe tiguirigui baranoɗo ɗo hen o ɗum noon hay mo tawanoka nani oɗon histoire ne woodi ɗum noon yo wajiɓe paam wonde conseil constitutionnel ɓe poti tiguirigui ha joni wonde koye sécurité nde tawno tiguirigui ha joni koɓe pesere e nder leydi ndi ko wona hunde e tokosere ha joni de bandiraɓe ko jofande faade e président de la république Macky Sall eɗen gandi wonde hanki en donkino information on mo gandanɗa hoorema biyeteɗo Modou Gueye o fiyama kural e becce kural ngal tiguirigui ha joni yulfiti ɗum noon o nawanoma toon to hôpital kono noon kanko o ene wayno tiguirigui o sankima e nder ɗum ɗon noon omo wonduno e mawni ko gorko ɗum noon no kural ngal fimo nde ene wayno ko on nawnomo toon to hôpital ɗum noon cikki ala ne goskiki itteteɗon nde kanko mawni ko gorko o o ƴettino portable makko o waɗi sinap o wi wonde président Macky Sall ko kañum tiguirigui wari e miñi ko o biyeteɗo wonde Modou Gueye ɗum noon ene wayno oɗon vidéo waɗi viral kono noon hewɓe e commentaire uji ɗi jiiɗen mbi wonde ko o de kañum ne fotani haalde ko haalata ko nde tawno président noddani hay goto wonde yo yaltu ene yaaha toon to seppoji nde tawno joɗiɓe galleji mumen ɗi ene wayno kañumen piya ko kure ɗum noon yo faam wonde miñi ko o so tawino heddinomo e place mum walla joɗima e golle mum walla joɗima
wima galle mum wana ko ne fiye kural dum non woto wi wonde ko president de la republique warimo wana president de la republique warimo kala jaado yaltoyi tigirigi ha joni en holla fitina yehi di do sapoji e sepoji tigirigi en bon kaake janane en wayno kala ko hebi hen yo wi tinani kanko non holliti wonde be jaha nino sepoji ne tawno minni ko o ene jogino drapeauji vert jaune rouge e bandroloji di ganan awrama di o yeyano e coupe d'afrique haa di senegal jodi mo hedro no en ko heewi o wi wonde wadobe tigirigi manifestation be ene choxla kala ko ganan da awrama en wadi drapeau vert jaune rouge ngam hollirde tigirigi haa joni mette mo men e derdi don manifestation ngaji dum sabi menira do wi wonde kut ko kut yidi ko yaade ene yeyoya dum ton dum non wadi e sac den woni no be jaadi no be ngari haa to pont koloban do don de tigirigi haa joni garanatuji di pibe habe certi kambe dido be be bari fere be jifundiri dum non no o wi wonde yo on wat fere arabe kota don do be kota do kango herno yeso won heedi cagal ko don woni de do on fiya bal dum non no jetti dum o faari dum ton to ngana darma woni hopital ene wayno non on suudi mo leppi leedi e ndoro do saha dum non e dem jetan yo Allah rumo ya fomo yo Allah harnumo aljanna sen ngumimo ton ngarteten ko e cerno Cheikh Omar Bassirou on non ko bi cerno Bassirou Khalife General Omarian ina wayno non kanko o yalti o wi non yo yimbe be pam wonde so tawi khalifa be be kalani khalifa Touba halani khalifa Tiwawon halani khalifa Tontu Limamulay halani kadi aussi bammo ko halani yo wona question wonde ben ganda ko kewi der leydi ndi ene gandi ko kewi der leydi ni kono non do leydi ndi tolni do kala ne khalifa yalti yimbe be ngita hirgeji tuma pawdum do keci mum ngala needi njalto aussi yetto khalifa en rodon tuma dum non khalifa mieux veut ko deje ne tawno aussi khalifa o ene jogi ben be ganda norma kadi men goni almudum mum so tawi nani dum don welata dum en te dum ene way beydude fitino o ko dum sabi khalifa be be kambe ngam suka be be waje jogade needi dum sabi khalifa be njaltata ina kala kanko non Cheikh Omar Bassirou o wi wonde ala ko bondi leydi ndi sona politicien yi politicien di ganda horma timmani hay ujunere neddo dum non ko kanyi men ngoni do hen ene dillira leydi ni en gadda fitine der leydi ni dum non fotani wonde hande fotani wonde jango dum non kanko o yorna dum kado yadani hen o wi kadi aussi o jetta responsabilité mako o wi wonde so leydi toldi mo do alay sago dialogue wada woni yewtidde wada yo politicien yi njab yewtidde der koy men mbasa addude fitine der leydi ni tawno kala fitine baddo der leydi ni yobe pam wonde ko kambe gaddi dum wona commerçant ji di gaddi dum wana ben be ganda horema aussi ko dawobe e golle men be gaddi dum au contraire aussi so tawi cadele badi e der leydi ko beno ko men jogoro problème jogoro cadele jogo ni problème hay danje tigri ya jono ko galle men patini o holliti non kanko Cheikh Omar Bassirou o wi wonde so tawi wonbe gandanda horema ene kuli halde ngam jattede kanko non o hulani halde so yi ko foti halde e der leydi ndi ko o halat dum non ko citoyen jiyade e der leydi ndi ko ardi wonde ciernago won jaye goto baddo suka debbo goto ene wayno ko gonnodo yilede e der dedo balde fof dum non ene wayno fodde balde jeedidi o mo yido yitaaka be njiti mo non be tawi wonde o mo hirsa kanko suka debbo kono non e der dum don be jaggi on mo gandanda awrama ko kanyu wonno koppen makko mo gandanda awrama ko on woni mo wurdano e der do saha dum non anketaji di nana jokki dum non kala hen ko wawi labbe hen inshallah ma en gaddu gandine dum bandirabe ne hadirtini yan ciagal ne licence wol fajiri teta ina wayno licence mabbe artirama hande e dimanche odo sanga 20h dum non sa vidu wonde ko kanko cheikh nyas ici di lemen nyas ina wayno non pierre atepa wadi mediation hakuna mako e president de la republique nani fartangi wawde joddade dum non wi wonde president de la republique wi wonde ene yaadi e ko signal mabbe o tigirigi ha joni teta kono non tinani wonde licence o teta o wi wonde no halani president wonde ko licence o hore mum ita o wi dum woni ni dum tigirigi ha joni mettre ne fewi ne tawno aussi kanyum wana dum woni ko sikuno sikuno tan wonde ko licence o ne tawno president wi wonde so tawi media wi ama media foti ko yewde tigirigi ko adara jam e der leydi kono wana fotani yewde ko adara fitina e der leydi ndi e der commentaire uji di jiden non hewbe bi wonde Cheikh Nyass ina wayno kanyum wana lomto bamu so woni no bamu me daro non to wana mediation yiloto hakuno mo president de la republique ngam signal uji men gi tamo do dabi chili chili kewdi dum non so tayo wadi sepo ha sepo go yiama president no dimo
aywa non ce cas wana yaade ina noti au président de la république dum non harande ko hare sénégalais ji fof mo fonno jokkar hen o wasaran yewde entrée wol fajiri dum non be bi wonde cheikh darnde mum de be pamani dum wana nde do darnde ba mum darino bandirabe musibe tedube hidibe ha saha goddo e kabruuji goddo sto e geno haaji.